Kuuɗe Lilaaɓe suura 22, aaya 22 yaaki 29. Bulus wi'i no Roomankeejo. Yimɓe ɓen e kettindanii Bulus naaki o wi'i ka haala. Sey ɓe ngulli sembe, ɓe mbi'i, "Mbareemo, itteemo daga nder duuniyaaru ndu'u. O haanaayi aldeeki e yonki." E ɓe ngulla, e ɓe ɓortoo kolte maɓɓe, e ɓe nokka mbulmbuldi, e ɓe cankitandi dow. Sey mawɗo sooji'en on wi'i ɗum yaara Bulus nder wuro sooji'en, ɓe piyamo, ngam ɓe anndaa ko waɗi yimɓe ɓen ngullirta dow maako nihi. Nde ɓe kaɓɓimo ngam ɓe piyamo, sey Bulus wi'i ardiiɗo gonɗo ɗon, "Koo on ngoodi laamu fiiki Roomankeejo mo waɗanaaka kiita taw?" Nde ardiiɗo on nani non, o yahi to mawɗo maako. O wi'i, "Ɗume ngiɗɗaa waɗanki mo? Ngam neɗɗo on o Roomankeejo." Sey mawɗo sooji'en on wari to Bulus, ƴami mo wi'i, "Wi'am goonga, a Roomankeejo?" Bulus nooti, wi'i, "Ee, mi Roomankeejo." O wi'i Bulus, "Min e ceede ɗuɗɗe keɓumi wartuki Roomankeejo." Bulus wi'i mo, "Min bo mi Roomankeejo, ngam danyooɓe am ngartii Roomanko'en." Ɗon e ɗon ciriinooɓe fiiki mo ali mo. Mawɗo on huli, ngam o anditii Bulus no Roomankeejo, raɗɗum haa ɓe kaɓɓirii mo ɓoggi njamndi. Daga carel ko Bulus fuɗɗi metanki Yahuudanko'en ɓe'e, en nani e ɓe nana belɗum ko o wi'ata. Ammaa nder aayaaje ɗe njanguɗen ɗo'o, en nani nde Bulus wi'i Allah liliimo to leƴƴi ɗi naa Yahuudanko'en ngam o waajinana ɓe Habaru Belɗum. Sey hakkiilo maɓɓe ummii kadin, ɓerɗe maɓɓe metti. Aaya 22 yaaki 23 wi'i, yimɓe ɓen e kettindanii Bulus naaki o wi'i ka haala. Sey ɓe ngulli sembe, ɓe mbi'i, "Mbareemo, itteemo daga nder duuniyaaru ndu'u. O haanaayi aldeeki e yonki." E ɓe ngulla, e ɓe ɓortoo kolte maɓɓe, e ɓe nokka mbulmbuldi, e ɓe cankitandi dow. Ɗum e tabbitinana en ɓerɗe maɓɓe mettii naa seɗɗa. Seko walaa, to sooja'en ngalaano ɗon, daa ɓe mbarii Bulus. Aaya 24 yaaki 25. Sey mawɗo sooji'en on wi'i ɗum yaara Bulus nder wuro sooji'en, ɓe piya mo, ngam ɓe anndaa ko waɗi yimɓe ɓen ngullirta dow maako nihi. Nde ɓe kaɓɓi mo ngam ɓe piya mo, sey Bulus wi'i ardiiɗo gonɗo ɗon, "Koo on ngoodi laamu fiiki Roomankeejo mo waɗanaaka kiita taw?" En nanii ɗo'o, nde sooji'en ɓen ngi'i yimɓe umminii hakkillo non, sey mawɗo maɓɓe wi'i ɗum haɓɓa Bulus, ɗum yaara mo wuro sooji'en ngam ɓe piya mo. To o nanii nawɗum, o wi'ay goonga ko waɗi yimɓe ɓen ummini hakkiilo non. Nde sooji'en ɓen kaɓɓi Bulus ngam ɓe piya mo, sey Bulus ƴami goɗɗo ardiiɗo sooji'en on wi'i, "Koo on ngoodi laamu fiiki Roomankeejo mo waɗanaaka kiita taw?" Aaya 26 yaaki 28 wi'i, nde ardiiɗo on nani non, o yahi to mawɗo maako. O wi'i, "Ɗume ngiɗɗaa waɗanki mo? Ngam neɗɗo on o Roomankeejo." Sey mawɗo sooji'en on wari to Bulus, ƴami mo wi'i, "Wi'am goonga, a Roomankeejo?" Bulus nooti, wi'i, "Ee, mi Roomankeejo." O wi'i Bulus, "Min e ceede ɗuɗɗe keɓumi wartuki Roomankeejo." Bulus wi'i mo, "Min bo mi Roomankeejo, ngam danyooɓe am ngartii Roomanko'en." Nde ardiiɗo sooji'en on nani Bulus o Roomankeejo, sey o yahi to mawɗo maɓɓe. O wi'i mo, "Allah reene, ko ngiɗɗaa waɗanki neɗɗo o'o? Ngam neɗɗo o'o fa o Roomankeejo." Nde mawɗo sooji'en on nani non, sey o yahi to Bulus. O ƴami Bulus ngam wi'a mo goonga koo o Roomankeejo. Sey Bulus wi'i mo, "Ee, mi Roomankeejo." Diga ɗon en nani, sey mawɗo sooji'en on wi'i Bulus, "Raa, min fa e ceede ɗuɗɗe keɓumi wartuki Roomankeejo. To an na Bulus, no waɗi keɓuɗaa wartuki Roomankeejo?" Sey Bulus wi'i mo, kanko no o ronuɗum, ngam danyooɓe Bulus ngartiino Roomanko'en ko maa o danyee. Sey mawɗo sooji'en on hayɗini. Aaya 29 wi'i, ɗon e ɗon ciriinooɓe fiiki mo ali mo. Mawɗo on huli, ngam o anditii Bulus no Roomankeejo. raɗɗum haa ɓe kaɓɓiriimo ɓoggi njamndi. En nani, nde ardiiɗo sooji'en on nani goonga Bulus o Roomankeejo, sey o huli. Ngam ɗume mawɗo sooji'en on huli nde nani Bulus goonga o Roomankeejo? Ngam e jaamanu ɗum, Roomanko'en laamotoo leyɗe duuniyaaru fuu. Ngam yidde ceede, goɗɗo laamiiɗo Roomanko'en fuɗɗi sooranki leƴƴi ɗi naa Roomanko'en laamu wartuki Roomanko'en. To neɗɗo yiɗi wartuki Roomankeejo boo, sey to o soodirii ɗum e ceede kalluɗe. Ngam non, naa koo moye heɓata laamu wartuki Roomankeejo. To neɗɗo heɓii laamu wartuki Roomankeejo boo, walaa potuɗo haɓɓira mo ɓoggi njamndi, koo fiya mo diga ɗum waɗanaayi mo kiita. To har goɗɗo waɗii non boo, kanko maa ɗum taƴanay mo kiita nyatka, koo boo ɗum maɓɓa mo nder suudu cural. Hanjum waɗi mawɗo ardiiɗo sooji'en o'o huli, ngam ɓe artii ɓe kaɓɓirii Bulus ɓoggi njamndi. Ngam non e mo hula, to laamiiɗo nanii ka, sey ko walaa kanko maa o nattay tati. Ngam non, ɗon e ɗon o yoofi Bulus.